Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Innal hamdalillah, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala, wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa nastahdihi wa natubu ilayh, wa na'udhu billahi ta'ala min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Amma ba'du. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, ala fa inna asdaqal hadisi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Musidɓe julɓe, ɓaawde yettuɗen Allah subhanahu wa ta'ala, juuluɗen e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko adi adi kon hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en jentotooɓe yewtere nanira faamu e hikma. Yo Allah waɗu en woolirooɓe fii Allah. Yo Allah waɗu kadi heɗotooɓe ɓen heɗortooɓe fii Allah. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo kala faatiiɗo e nde nawnaare o bala. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗa on e ɓen ɓe tawata mimman allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nelaaɗo no torotono yew e maakuuji maɓɓe ɓe maaka. Allah waɗan ɓen ɓe tawata ko nanooɓe yewtere ɓe jokka ko ɓuri moƴƴude e yewtere nden kon. Yimɓe goo nana e yewtere, nanira no faalira non, interprétira no faalira non, ko an e haqqille maa ɗen, ko a libre. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Kullu nafsin bima kasabat rahina." Gooto kala e men ko ko waɗi kon o lannditorte. Ko adii yo en fuɗɗo nde yewtere fii coronavirus, min Mouhamed Bari, miɗo inna coronavirus a jaaraama. Ko mi waɗunoo ɗi e vidéoji. Kono yimɓe goo ɓe tawata haqqille maɓɓe ɗen, ɓe sikka ɗe timmi, kono tawa jaka ɗe timma. On anndi ɓe wi'i, say goɗɗo tawi o anndaa, o sikki himo anndi, ko ɗum ɗo Arabu ɓen wi'ata aljahalul murakkab. Majjere e hoore majjere, majjere fawondirde. Neɗɗo so anndaa, himo anndi o anndaa, oɗo no weli naɓidude. Kono neɗɗo tuma woni o anndaa, o faamini himo anndi, maa o sikki himo anndi, ko oɗo ɓuri mettude naɓudude. Haray noon hino woodi e yimɓe goo, si a yewtii yewtere, ɓe interprétiray no ɓe faamiri noon kamɓe, ɓe ƴettata maɓɓe, ɓe winnda ko ɓe faala, ɓe woola ko ɓe faala, parce que ko haqqille maɓɓe ɗen foti noon. Si naa ɗum, si yewtere yewtaama, an neɗɗo on marɗo hakkil, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ka Qur'an, ko o yewtidata kon fof ko ulul albab, joomiraaɓe haqqille deeƴuɓe, joomiraaɓe taskotooɓe. Ko ɓee ɗo Allah subhanahu wa ta'ala yewtirta. Yimɓe goo ɓe interprétira yewtere mal. Ɗo yo ɓe noddu wowluɗo on, ɓe lanndoo mo e ene an ko honɗum miijiɗaa e ko wowluɗaa kon, ko yo ɓe ƴettu tan maɓɓe on, ɓe hibba haala e ma, ɓe wowla ma ko ɓe anndi e ko ɓe anndaa. Ya subhanallah, ko ɗum ɗo innetee aljahalul murakkab. Allah subhanahu wa ta'ala o ne'i en ka Qur'an, o wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Allah ko kanko atti en ne'ude, o wi'i si a nani habar, ɗo ya interprétirde ka hakkille ma, tasko, Tasko miijito taw ma nodda neɗɗo wowluɗo wowlu yewtere nden on, ƴetta tan makko on, inna ene kaari, mi nani hiɗa yewtude ɗum ɗo, e ene hara ko honɗum faandiɗa e nden yewtere. Kono woɓɓe ƴettay hakkille mum ɗe tawata ko hakkille fanɗuɗe wonɗe ba, ƴetta tan maɓɓe, ɓe komanta, ɓe interprétira, ɓe hibba haala e hoore ma, tawa ko mal compréhension. Ndaaren o karamokojo wiyeteeɗo Mohammed Mahmoud Al Jazairi. O inni "Shukran coronavirus." Titre on ko "Shukran coronavirus." Ɗon anndi ko commentaire ji jelu? 11 000 e piko commentaire weltaniiɓe mo, inni mo "Jazakallahu khairan, barakallahu fiik." Enen non ɗo vidéo gootum ko même pas hay 10 minutes, yimɓe ɓen no waɗde mal interprétation, wona e wowlugol ko annda. Ya subhanallah, Pullo Fuuta no metti naɓitude. Ko etaniɗa Pullo Fuuta wo a gaynata. Par ce que woɓɓe no toon haqqille maɓɓe ɗen hayne loope waɗa nder toon. A innay haqqille ɗen itta koko on, ko innatay kon koko en espagnol. A innay koko makko on ɓe itti, ɓe ƴetti loope ɓe waɗi nder toon. Ko wowluɗa wo on faamondirta. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Ko ɗum min ni coronavirus jaaraama, merci coronavirus. Yimɓe ɓen ko honɗum duwa faamude? Ko honɗum o wowluɗo coronavirus faandi? Ene wi'ugol coronavirus a jaaraama e innugol Allah yo yimɓe ɓen fof heɓu coronavirus ko gootum? Jaabe ka commentaire ji mon, onon naatunooɓe e winndugol ko winndi kon fof. Yalte ɗo kadi jaabo ɗon. On fof mo mi woni haalande, kala winndunoɗo mal interprétation, innugol a jaaraama coronavirus e innugol Allah yimɓe ɓen heɓu ñaw coronavirus ko gootum. Yalte jaabo ɗon mbay hiɗon waawi winndude. Yo ɓe yaltu ɓe fof maɓɓe. Pullo Fuuta no metti gerdude. Min mi waɗira vidéo fii commentaire. Mi waɗira vidéo fii buzz. Mi waɗira vidéo fii o goɗɗo jarnam. Par ce que gooto mo jonata lan 1 centime. Mi besoin nagi kadi 1 centime hay gooto. Ko mi waɗirta vidéo ko ɗaɓɓugol welayee Allah subhanahu wa ta'ala. Mi waɗira vidéo fii commentaire, 5000 vues, quel important 5000 vues, 100 000 vues, quel important? Nafata lan fus. Ko mi waɗirta ko fii yottingol message, hewtingol message. Ko fii honɗum yimɓe goo ɓe tawata ko'e maɓɓe ɗen yooriino ko Allah daali kon, "Kalla bal rana ala qulubihim." Ɓerɗe ɗen aynay kastaaɗe, kala ko yewtuɗa, a waawata faamondirde e yimɓe ɓe. Min ko honɗum min ni merci coronavirus? Hannde ko boîte ji jelu ka Allah yeddetono fermira sabu coronavirus. Hannde ko baarji jelu soka woni Afrique, woni Europe sabu coronavirus. Ka jina waɗeteno ɗon fof soki hannde. Min ko sabu ɗon mi inni merci coronavirus. Kono yimɓe goo faamiray mal interprétation. Naa ko wowluɗaa kon, ko ɓe faalaa kon ɓe faamata. O karamokoojo Algérie ɗo, wallahi, 11 000 commentaire, fof no remercie mo. Kono Pullo Fuuta wowla ɗo haala gootum, ɓe ƴetta haala, ɓe hibba e hoore ma, ɓe faale bonnude ma innde, ɓe faale tuuninde ma. Ko honno woni ɗum? Yimɓe goo hakkille woni ɓe mara, ɓe mara hakkille, ɓe faaminkini hiɓe janngi, maa hiɓe anndi goɗɗum, tawa fus ɓe annda. Uqsimu billah. Yimɓe goo no toon ko noon ɓe wayi. Ɓe faamini hiɓe anndi goɗɗum, tawa fus ɓe annda. Si naa ɗum, si yewtere yewtaama, heɗito fota, faama ko yewtaa ko. Allah subhanahu wa ta'ala nde o haɗi en zina. Ko ɗum Allah daali, "Wala taqrabu zina, innahu kana fahisha wa sa'a sabila." Nelaaɗo maaki nde fontanta, nde tamata ƴulɓere yiite, ɓuri jaasande ma bakkaatu nde fontanta debbo janano. Coronavirus ari wi'i hannde, ta yimɓe ɓe salmondir. Hay gorko e gorko to salmondir. Ko coronavirus haɗi ɗum ka ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Pullo Fuuta no metti gerdude, woɓɓe no jooɗii ɗo, no faamini, no anndi goɗɗum, ko wallahi fus ɓe annda. Ko ɗum noon Arabuɓe inta aljahalul murakkab. Si naa ɗum, si tawi a nanii yewtere, jooɗo miijitoɗaa, yewtuɗo on ko honɗum hara o faandi. Ko hombo yelantoo goɗɗo nawnaare? Min ko honto mi woni? Espagne no woni deuxième pays contaminé coronavirus. Deuxième, à part Italie. Ka min kaka Jannatul Firdaus mi woni fewndo ɗo. Ka min ko min e Nelaaɗo jooɗodi fewndo ɗo. Hara hannde kadi haa janngo alaa ko woni ka aduna. Kono yimɓe goo no metti faaminde, Pullo Fuuta no metti faaminde. Kala ngal gerdanɗaa ɓe a gaynata. Jooɗagol faamina no janngi, faamina no anndi goɗɗum, jooɗo interpréta, ha, nani ko woni wowlude, himo yelanaade yimɓe ɓen contre, ko mi inni merci coronavirus, parce que coronavirus fermi makiije buy, coronavirus fermi ka beere yeeyete, fermi ka dorog yeeyete, fermi yimɓe ɓen ka mooɓondirayno e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Merci, mi luttay kadi wowlugol konngol. Merci, merci. Faalaaɗo wota ndaaro vidéo ko mo nata. Ko hombo mi haɓɓi ɓoggol e daande mo min ar ndaara vidéo on? Hay gooto. Ma ko hombo ƴettata 1 centime inna lan merci fii ɗa waɗde vidéo? J'ai pas besoin même hay gooto remercier lan. Ko mo waɗde kon ko fii Allah. Mais trop c'est trop. Pullo Fuuta no metti gerdude. Kala ngal gerdanɗaa ɓe a gaynata. Sa nani yewtere a faamaali, ombu hunduko maa kon. Ombu hunduko maa kon haa anndaa ko laaɓi. Allah daali, "Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Tefu taw annda. Kono ɗo ya ƴettu tamma on, nodda, "Hi, akhi, min nani ɗo vidéo. Ndaare o Algérien jo ɗo. O inni sukkuran coronavirus." Ko woni sukkuran? No gasa noon woɓɓe no ɗo hay ɓe annda ko woni sukkuran. Sa inni ɗo sukkuran ko ɓe innata amina. La hawla wala quwwata illa billah. O inni sukkuran coronavirus. O inni sabu a haɗi ka kafeeje perdingol tammum on. Sukkuran coronavirus. A haɗi gorko janano e debbo janano yo jooɗodu. Sukkuran coronavirus. Hannde innama fof yo wonu ka cuuɗi. Yimɓe ɓen, worɓe ɓen wallito rewɓe mum ɓen, ma à moins si awa rewɓe maɓɓe ɓen yi'a moodi maɓɓe ka takko maɓɓe, awa ɓiɓɓe ɓen yi'a baaba maɓɓe takko maɓɓe, awa ɓiɓɓe ɓen kañ kadi e baaba mum wonda hay so ko 8 heures de temps. Merci coronavirus. Kono yimɓe goo hakkille maɓɓe ɗen ko wallahi, kala ngal gerduɗaa a gaynata, kala ngal gerdanɗaa ɓe, a waawataa faamondirde e maɓɓe. Innugol ɗo goɗɗo coronavirus merci, ko ɗum woni yo Allah yo yimɓe ɓen heɓu nawnaare. Min ko honno mi toronto goɗɗo nawnaare? Min mi torono goɗɗo nawnaare, si lan torontono moolora fii ko yimɓe ɓen daɗira nawnaaji e ñawndaaji. Miijitee moƴƴa, imaginee moƴƴa. Min si mi toranto yimɓe nawnaare, mi waɗayno vidéo, mi ƴetta tan an on, mi winda du'a, mi jonna jamaa on lillahi wa fillah. Kono yimɓe goo, wallahi, yimɓe goo, wallahi, yimɓe goo, wallahi, kala ngal etaniɗaa ɓe gaynata. Ko ɗum waɗi si ɗen retardi. Parce que Pullo Fuuta, kala ngal gerdanɗaa mo gaynata. Ndaaree ɓe Arab ɓe ɗo. Ndaaree ɓe Arab ɓe ɗo. Ndaaree commentaire ji maɓɓe, ndaaree vidéo ji. A yi'ay vidéo, enen ko honto yi'ata commentaire e vidéo ji men? Ko si goɗɗo yimɓe yennindiri, ko ɗon yi'ata commentaire ji buy. Si yimɓe ɓen yennindiri. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbiya Allahu wa ni'mal wakil. Faalaaɗo wota ndaaru kala vidéo ko mi waɗi. Important lan. Kasi ko ɗon min ko ɗi vidéo ji mum wuurude. Min naa mi lanndotooɗo goɗɗo mbuuɗi chantage. Jente foti, min naa mi ɓen. Ƴettoowo grave vidéo goɗɗo inna jonna lan 10 000 euros, sinaa ɗum mi naɓay ɗum ka Facebook. Non, min ko ni mi woni e wuurirde min e ɓeynguure an nde ni. Je suis pas ce genre-là. Ɗum mi faala yo on faamu. A nanay ɗo Aarabu ɓen no yewta, wallahi ɓe yewta yewtereeji, kono enen a essayay faamingol jamaa on wowla pulal, hara hay ɗum a waawata faamondirde e maɓɓe. Ya subhanallah. Sinaa ɗum, musiɓɓe julɓe, ko laabi jelu, ko laabi jelu, ko laabi jelu Allah subhanahu wa ta'ala yewti en ka Qur'an, wata en ɓatto jinaa. Hiɗen waɗude. Kono hannde coronavirus hari inni ko interdit. Accuɗen. Na Allah huluɗen, ko mbo huluɗen, ya walla to baba. Ko coronavirus huluɗen. Et puis ko goonga. La ilaha illallah. Hi coronavirus fermi juulirɗe ɗen. Ko honɗum coronavirus fermani juulirɗe ɗen? Ko yimɓe njela yahani ɗo juulgol. Ɓe wonɓe e innugol ɗo coronavirus no fermi juulirɗe. Ko laabi jelu ɓe juuloyi subaka ka juulirde? Billahi alaykum. Woɓɓe no ɗo gila hewti Europe meeɗa juulde subaka e juulirde. Onon ɓe wonɓe innde coronavirus fermi juulirde. Ko laabi jelu juuloɗon subaka e juulirde? Ko laabi jelu juuloɗon geeƴe e juulirde? Ko laabi jelu juuloɗon futuro e juulirde? Billahi alaykum. Si on wowli goonga no gasa gila hewtuɗon Europe ɗo meeɗa tippude e juulirde juulogol subaka. Ɗum ɗo ko subha. Ko fii honɗum coronavirus fermani juulirɗe ɗen? Parce que si neɗɗo gooto nawnuɗo arii e nder juulirde nden, o contaminay fow. Ko fii ɗum ɗon ulamaaɓe ɓen, hay Makka fermi hannde. Na juulirɗe Espagne, na juulirɗe Afrique, hay Makkatal Mukarrama, Al Kaaba, hay Kaaba on fermi. Parce que ndaaraama, tawaama, waɗaama fatawa, joomiraaɓe gannde ɗen waɗaama fatawa. Si neɗɗo gooto jogiiɗo nden nawnaare, o arii o foofii e jamaa on, mo waawi contaminude wano guluuji guluuji. Donc c'est mieux yo yimɓe ɓen juulu ka cuuɗi, juulirɗe ɗen fermé, fii honɗum? Fii protégugol jamaa on. Ya subhanallah. Ya subhanallah. A yewtay aaya Qur'an. Jooni ɓe wowlooɓe ɗo moskeeji ɗi fermaama. Ko laabi jelu yawɗon juulugol subaka e juulirde? Billahi aleykum. Hara ko yo on wowlu goonga. Laabi jelu. Windanan ɗon combien de fois tu as prié à la mosquée? Salatul fajr. Combien de fois? Ko gasa haa hannde a tippaali e juulirde. Yimɓe goo no woodi kala ngal gerdanɗaa ɓe a gaynata. Wallahi so on yi'ii ɓe maltraité du en, ko parce que ko ɓerɗe men ɗe woni moƴƴa. Gooto yiɗanaa gooto ko moƴƴi. Woɓɓe a woola e yewtere, ɓe jooɗoo e yewtugol ma n'importe quoi. Min mi jooɗotaako ɗo e innugol mi ƴetta e tan an e toranogol goɗɗo ko boni. Ko honno woni fii ɗum? Ko honno woni fii ɗum? Jooɗagol ƴetta tan mo, ha regarde le oustaz, himo yelanaade yimɓe ɓen nawnaare coronavirus. Si Allah hoddiri ko coronavirus wara e ma, ko ɗum wara e ma. Si Allah hoddiri ko ɗum waratammi, ko ɗum waratammi. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Wa'lam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka, wa anna ma akhta'aka lam yakun li yusibaka." Ko Allah windi heɓay lan kon, heɓay luttuɓe ɓen. Ka an si tawi woni ko beere yeeyata, to jooni non ko juulirɗe makkiiji ɗin ferma kon, ɗum no mettu ma, ko ɗum waɗi si juulirɗe ɗen ferma kadi hara ɗum kan anndi. C'est ton problème ça. Yo yimɓe ɓen heɓu hakkille seeɗa. Yo jamaa on miijito ɗo yaa wowlude. Yimɓe ɓen no interprétira no kaaniri. No kaaniri. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbiya Allahu wa ni'mal wakil. Nelaaɗo maakino sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wata debbo janano salmin gorko janano. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wata en weddudu e debbo janano. Saliɗen, coronavirus ari interdisi ɗum non. Respectuɗen. Coronavirus immini kadi yimɓe sooriiɓe. Inni kala mo tawɗon ka laawol mo respectaali ko mi wi'i kon, waɗee mo alamaani. Respectuɗen en fof, joɗɗen ka cuuɗi men. Ko hombo waɗɗen? Ko min Muhammed? La. La. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbiya Allahu wa ni'mal wakil. Awa mi yewtay on onon wonɓe ɗo ɓen. Ko tampini ngol leñol men ko ngañaneendi. Ko tampini ngol leñol men ko jogagol annuyee bonɗo e musiɗɗo makko. Enen en encourageata musiɗɗo men ko yo geru tafen mo, liɓen mo. Enen jamais hiɗen encouragea musiɗɗo men fii yo yaaru yeeso. Jamais. Jamais. Ndaare ɓe Arab ɓe. Ndaare Arab ɓen no ɓe waɗindirta soutenir, no ɓe wallindirta. Ndaare vidéoji maɓɓe ɗin, barakallahu fikum. On fop hiɗon suti. Ndaare vidéoji Arab ɓe ɓen, ndaaron yewtereji maɓɓe ɗin, ndaaron commentaireji maɓɓe ɗin, ndaaren enen yewtooɓe fii diina, commentaire ko ɓe heɓata kon, ndaaron kadi yennindirooɓe ɓen commentaire ko ɓe heɓata kon. Enen ko hombo jonneten buzz? Ko yennoowo, ko ɗo commentete. Amma yewtoowo yimɓe ɓen ko nafata ɓe aduna e laakhira, ko en jooɗo critiquen ɓe, ko en jooɗo saboten ɓe. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbiya Allah wa ni'mal wakil. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. اللهم يا رب العالمين، اجعلنا ممن الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Onon ɓe waɗuɓe commentaireji mon ɗi interpréter ko falno, ko mi falno yo on yaltu ɗo. Parce que trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Yimɓe ɓen no metti faamondirde. Ko ɗum mi innata, ko fulɓe ɓen mi innata. Parce que na maninkaajo windi ko wino windude ko. Na sosojo windi, ko fulɓe ɓen mi innata. So metti ma dégage oɗa yalta nder ton. Ko ɗum mi inni. C'est ça que je dis. Si metti ma, yaltu nder ton. Et puis déjà an on, Allah waɗi ko mi yiɗo ma jooni mi bloquete. C'est fini. Ça veut dire quoi? Regarde-moi ça. Sosojo woni e ndaarde ɗo, ka ko maninkaajo, ka ko sénégalais. Ɓe ƴettuɓe tammu waɗugol interprétation mal, ko sosoɓe, ka ko maninkaaɓe. Ko fulɓe ɓen mi wolata. Si metti ma, ittu hoore ma e pullo. Goɗɗo muññani o, o gaynata quoi. Trop, c'est trop. So tawi goɗɗo waɗi vidéo, so tawi welatama, ko o haɓɓe ka daande. Ka ko koyɗe ma ɗen o haɓɓi, o daaso ma, woni ko mara ndaara yewtere kaari. Mais min ko ari welata la, mi ndaarata yewtere makko. C'est fini. Ko hombo mi haɓɓi ɓoggol e daande mum, mi inni lan waɗde yewtere yaar ndaara? Hay gooto. Internet on, c'est pour tout le monde. Mo bee no mari temps, ɗa mari temps, yi'oɗa ko wola ko falɗa. Kaari welata lan, mi ndaarata ma, mi accitaake ko wonɗa wolde. Mi heɗotaako ko wolta ko. Mi yimɓe buyno ka Facebook ɗo yewtoɓe, si mi yii vidéo ji maɓɓe ni, mi efface, mi feƴƴay ɗi, parce que wona mi obligé ƴettugol temps an ndaara neɗɗo ko welata lan. Wona mi obligé. Mais si mi welatama, ma ko mi wolta ko welatama, c'est fini, mi obligé ama ya ndaaru. Regarde-moi ça.